hitaande 1899 ko adi ngootaako leydi Mauritanie noon laamuuji gonnoodi ɗo henno ko wayno Waalo Barak, Fuuta Tooro, Gadiaga, Gidimaka e Emiraji. Tubakoɓe ngam anje ɗumen l'islam rebde faade worgo Afrique ɓe kaɓi ɗiɗo laamuuji. Adi yande ko Waalo Barak e hitaande 1855 rewi hen Fuuta Tooro, Gidimaka, Gadiaga e hitaande 1899. Mauritanie mbo jogii ko kalmi hen ha heewi sabu so hunde fuɗɗima yeeso ma Allah wallima juuti balɗe wasata ko jiiɗa, wasata ko kalɗa, wasata ko mbaɗɗa. Kamɓe ɓe ngari ɗo gila ko ɓooyi ɓe ngari daande maayo he. Ɗum ko goo. Ɗiɗi ɓe jaɓani habde Mauritanie sabu tubakoɓe ngari Sénégal duuɓi kewɗi duuɓi 300 tawi ɓe naatani gaga Mauritanie ga ɓe kaɗat tan ko Rosso daande maayo. Tubakoɓe ɓe eɓe gandi leydi Mauritanie ina alɗi no feewi, ina jogii kadi geɗe ɗe ganduɗa ina naftore e aduna. Eɓe gandi ɗum sabu ɓe ngari Algérie, ɓe ngari Maroc, ɓe jettima Sénégal lombiɗo tan ko Mauritanie. Labudde noon ɓe naata ɓe occupé Algérie 1810, ɓe ngari Maroc ɓe occupé ɗum. Sénégal ɓe ngari toon depuis 1400 et quelque haɓe El Salima ha 1757 ɓe mbaɗi hankanti ɓe jooɗima définitivement heddima banggue funnague ga lombi hakkude Algérie e Maroc e Sénégal ko Mauritanie. E hitaande 1994 maayo waɗa keerol ɓiɓɓe yumma ceernda. Laamɗo diwan Rosso l'émir de Trarza na wadde maɓɓe maslaha traité émir Brakna ina wadde maɓɓe traité. Donc kamɓe ɓe ngabbani gaga rewo ga par ce que hunde sona haale yo yimɓe gandu ko addi ɗum. Donc ɓaade ɓe ngabbani holko ɓe nandiri e maɓɓe. Traité o ko oɗon jogii komin cohlata ko wayno ɗacce. So ɗon ƴeewa kala mona rewa laawol tiguinte na andi leɗɗe nanɗon pattuɗi nan ɗon pattuki jiɓante ɗacceɗe pattuɗi ne kewno ɗon Mauritanie naaɓe ina ɓulto ɗacce. Tubakoɓe ne jiiɗi ɗum ne jogii usine aji no cohliri ɗum. ɓe mbi émir de Trarza imin cooda ɗacce ma aɗa yeeya min o wi mi jaɓi. ɓe mbi min cohla gawri par ce que soldateɓe tubakoɓe ɓaleɓe wonduɓe tubakoɓe ɓe ñamata ko gawri. Donc gawri remete ko daande maayo. Kanko ne omo jogii banggue requise en tekane en ɗum ɗo fof no reme o wadde maɓɓe traité. Brakna kadi ɓe mbadde e mum traité. Fowde ɓe kaɓani taw e Mauritanie naaɓe. Nde yeehi ha juuti ɓe jooɗima Sénégal, ɓe jooɗima Côte d'Ivoire, ɓe jooɗima Guinée, ɓe jiiɗi arde gaga rewo ga. Hade maɓɓe arde noon saɗa ara e leydi labudde jiiɗɗa no nandirɗa e yimɓe ɓe to Ndar to woni to par ce que nden Mauritanie e Sénégal fof jooɗorde mumen woni ko Ndar. Colonie biyeteɗo colonie Mauritanienne o ala capital ko Ndar tan. Donc ɓe pelliti arde ga. Donc ɓe ƴefti toon wawɓe haalande ɓe ɗemgal wonɓe ga nanoɓe safarore. ɓe puɗɗi naatde ɗum Trarza. Nden ɓe naati Trarza so yimɓe ngari ko hesɓe wodat ko mbaɗi ko welani joom leydi en ɓe so ɓooyi mbaddata joom leydi en. Kamɓe miijo maɓɓe ko yidde jooɗaade ɓeya gonduno e maɓɓe tan ko eɗen mbadda maslaha oɗon cohli hunde tan emin totta on. Nde ɗum wakli addata ko hare wona so addi hare
mon fof yiiloto ko garɗo o hoto jooɗo garɗo o wiyata ko minnen mboɗo force hami jooɗo ɓe puɗɗi haɓde tawi ko additi ɗum hono tubako biyeteɗo Faidherbe ko gouverneur du Sénégal omo joƴƴini yimɓe makko ɗo Podor ɗo miijo makko ko ngabbude rewo Mauritanie banggue funnague o holko firti Podor Elega Tijigja ina e haqqille tubakoɓe ɓe ngari ɓe puɗɗima natirde on banggue ɓe ngari Aleg ɓe mahi ɗon nokku maɓɓe ɓaade noon eɓe jiiɗi andude ko woni e leydi ndi ɓe mooloto ɓe peññintako ɗum waɗi ɓe mbaɗa ko wiyete nokkuji biyeteɗo foruji ɗi nde ɓe ummi Aleg ɓe jiiɗi faade Tijigja ndewata ko Moktala Jar ngara Sangraba sa ari Sangraba noon banggue ma ni rewo ɗon jahata to wiyete Lat Fatar jettoɗa Moudjeri hankkadi a naati Tagan kanko tubako waɗi garnoɗo toon noon woni Koppolani mo nanoto noon adan mi wima ko traité ji tan joni ɓe jiiɗi nadde ɓe neeli tubako biyeteɗo Koppolani o ari Eleg o rewi ɗo rewi ɗo o ari o naati Moudjeri o fewi ko Tijigja leyɗele ɗe so yimɓe ne kaala hunde yo taw ko kuulata kaalata kono jogii dalillaji so yimɓe ngannda hunde kadi nganndine hade tubakoɓe arde ɗo wonko kewe leydi he islam ari ɗo nden tubakoɓe ngala e aduna he fof ɗo o diwan Mauritanie naɓe naate diine l'islam pelli mbaɗi kuɓeje mbaɗi jamaji mbaɗi diine l'islam jangguini Qur'an fodde duuɓi 300 walla 400 hay tubako goto arani ɗo 901 ha 1200 hay tubako goto arani e leydi diwan men o banggue rewo o eɓe jaaha noon kono ɓe ndewata koye gueeƴo o tan ɓe peewa Ndar ɓe kacco ɓe peewa banggue goɗɗo ɓe natani gaga rewo ka joni noon ɓe pelliti nadde ga gonɗen koye hankkandi e mayirɗe 19e siècle 18e siècle à partir de 1870 75 80 hankkandi tubakoɓe ɓe dañi doole e Afrique nokku fof joñiɗo ɓe jiiɗa nadde hen Mauritanie koko joñi ko enclavé hakkude Sénégal Algérie e Maroc ɓe naati ɓe jarata tan ko yidde yiiloyade goɗɗum kono noon ɗo ɓe ngari fof ɓe joƴƴintu yimɓe maɓɓe aywa donc sa joƴƴini neɗɗo ma firti hankkandi ka jooɗo toon donc yimɓe jeeyaɓe e leydi ɓe kañumene caloto ina jeeya ko nawi ɓe Tagan hay sinno haaletake eɓe nganndi wonko woni toon tisit lamɗam no itteteno toon lamɗam itte e nder leydi he kaaƴe lamɗam eɓe nganndi ɗum eɓe nganndi leydi ndi tamaroje ene ndeme to baŋnge Tagan to eɓe nganndi kadi islam ari haaɗi koɗo Tagan ɗo par ce que Boubacar Ben Amar leeli koye nder Tagan hakkunde hen ɓoddi e paas o eɓe nganndi ɗum kamɓe tubakoɓe ɓe ɗum ɗo fof saɗa naata e leydi kala ko leydi jogii a etoto faamde ɗum ewa joom leydi en ɓe kañumen nganndi hankkandi koɓe jooɗotoɓe kaɓe maɓɓe ɓe pelli Koppolani ɓe mbari ɗum biyeteɗo Ahmed Zeyne fellimo warimo jamma so kamɓene ko ɗum ɓe jiilotono ɓe daña sababu hankkandi no ɓe jooɗori ɓaade noon hankkandi ɓe dañi sababu hankkandi natti wonde masala ko ndoldola ɗo woni histoire Mauritanie e tubakoɓe fuɗɗima ɗum ko 1905 hade ɗum nde ɓe mbadde e Mauritanie naɓe traité wonde maslahade ɓe mbaɗi Mauritanie wonani colonie woni ko protectorat c' est à dire imin ndena on tawa bonande yettota ko on
ɓe kalfani en taw colonisation o arani taw ko traité ji tan gonno tubakoɓe mbiyata traité de non agression walla de bonne relation walla ko jiɗɗon fof no wirete e français ɓaade noon ko noon ɗum wayi hankanti hare waɗi labudde ɓe pellita tamde en halfude en donc en gontat colonie hankanti tawde noon en gonti colonie labudde kadi ɓe jiilo andude ɓe jaaruno ko banggue funnague ɗo hankkandi ɓe puɗɗi ummade Rosso ɓe mbiya ɓe ngabba ɓe gari Nouakchott ɓe poɗɗani yaade dow nde ɓe jalti Nouakchott tan eɓe peewi dow ɓe attaque hare nde mawɗi waɗi doole mawɗi tubako goto ne wiye capitaine Makma o wara aéroport biyeteɗo Umtousi o bata hare nde waɗi ko nokku ne wiye Umtousi ɗum waɗi aéroport o innitirede ɗum place o saɗa feewi Agjouz saɗa feewi Agjouz ko toon hare nde waɗi sa yalti Nouakchott tan a waɗi 17 kilométre walla 25 ɗon hare nde waɗi par ce que safalɓe ɓe kadi mbi ɓe ngabbata ɓe ɓennoyta ɓe kaɓe maɓɓe ɓe mbara e maɓɓe ko heewi tubakoɓe ɓe mbara hen capitaine o wara ko ɗon saɗa o feewi Agjouz tableau goto nan ɗon ina sembina wonde hare nde waɗi ɗon kadi hare nde fooɗi kadi ko Mauritanie naɓe par ce que bataille o waɗi kono hay sinno tubakoɓe ɓe kabtima kono fooɗi kam ko Mauritanie naɓe ɓe ngala auto ji ɓe ngala avion ngaji auto ala avion ala ko bamɗi e pucci bamɗi ƴeftata ñamde ration pucci yimɓe mbaɗɗo hen ne jogui pétilaji walla ne jogui silamaji wona faami eɓe jogui noon kamɓene ko wiyete artillerie ko kanoji ɗi keeta caggal ce qui fait ko waɗɗiɓe pucci e gueloɗi ɓe so jeehi kaɓama so fuɗɗima repliade ina poole kanoji ɗi lança ɗumanajum ɗum walla pella gila ɓe garani kamɓe joom pucci en ɓe ko noon colonaji ɗi ngabbirta eyyi so yimɓe ne kaɓa noon moni fof ma wat feere ha anda no folirta goɗɗo o mbaɗen agent de renseignement naata e tubakoɓe ɓe mbaɗa agent de renseignement naata e meɗen vice versa moni meɗen fof ha wawa folde goɗɗo par ce que ma betta neɗɗo nde poola ɗum e hitande 1996 Senghor toɗɗa yo won député Mauritanie e Sénégal ɗum henanaki safalɓe Sidi El Mokhtar Ndiaye ko jilluɗo hakkude Jolfuɓe e safalɓe o toɗɗa yo won député Mauritanie ɗum kadi henanaki tubakoɓe caggal ɗum ɓe toɗɗi Mokhtar Ould Daddah. Pour construire une Mauritanie unie, heureuse et prospère. min gandumi Mokhtar Ould Daddah komi élève o ari Rosso komin élève aji 58 o wi leydi ndi nan heɓa indépendance o wi minen fof yomin ngar min ndenta min mbaɗa Mauritanie ɗum woni mo konngol ngol wiyata faisons ensemble la Mauritanie komin élève aji min goni min butilimit min transférama Rosso min goni ɗon min jangga o ari ɗon tawi min ɗon nden min mi yiidemo laawol gadanoɗo 58 congrès mawɗo waɗi toon to Alek nden koye hitande 1997 labudde yimɓe ganda d' abord ko halko waɗi hol konngol indépendance ngol holko ngol firti eyyi par ce que yimɓe nan kaala indépendance yo yimɓe gandu kam ko woni indépendance ko jeytude hoore mum heɓtude kaake mum firti ndekene ken jiimanoɓe ken halfanoɓe ko tubakoɓe jiimi en donc ɓaade tubakoɓe jiimi en en nandire mabɓe eɓe dokkita en kaake men
donc ɓe dokkita en ndimaagu meɗen jooni noon ɓaade ɓe njiimi en hankanti eɓe jiɗi hokkude indépendance ɗum woni ɓe jalta leydi ndi keɓen indépendance jooni noon ɓe tottita en wonde ɓe jalti leydi ndi hankkadi eɓen jaa leydi wonti leydi men le mot indépendance ko ɗum addi ɗum e kadi en jeyti koye men ñande 27 novembre hitande 1960 Mauritanie heɓi jeytare muɗum. Mauritania, la de ala jerele chile chayale, alhamdulillah rabbil alamin, bade indépendance de la République. Yeah, don washo don capitaine Mauritanie. We don't know the day independence the Republic de Mauritanie. Chilule chayale, porokraje nane kusadi, alhamdulillah rabbil alamin. Bade Mauritanie de independence. Domingolo de Leonomi, me llamo de Alhaji Lamin Sama Usman Jai Sawakaya, de Mama Bobran Ali Tagona Soya, Yama Koemo, Lamin Naita Takajata, Mama Rusre, Absabo Kurisre, Ali Pendat Lai Paris Waja, Tangili Brombani. Onko doctor was be jadi dani be baban sagata be sallatina tama indépendance tawi ko dik seyba ko jangino école e nder wuro he waɗaka feeto tan mangu ala waɗa feeto ko kayhayɗi on sata cercle di gorgol woni toon ko Ismaïla Sy ɓe mbiyatamo ko commandant Sy parce que indépendance ko liberté hankanti tawde noon ko indépendance meɗen la budda ganden kam holko mbadduɗen e maɓɓe Mauritanie hay hunde tubakoɓe mbaɗani ɗum haydara hôpital alano ɗum université alano ɗum goudron alano ɗum nde indépendance ari haydara ɓe mbaɗanani hen haydara ko yiitini kam no wiye ɗum ɗo kam no woodi 1958 duuɓi ɗiɗi ko adi indépendance tawi Makhtarul Dadda waɗama vice président e gouvernement Dogol hankanti omo yiɗi toppitade leydi makko ɓe ngari ɗo ɓe joƴƴini hayre nde pour wuro Nouakchott 58 mais laamu woni tan ko Ndar Saint-Louis so ɓe ngari ɗo no ɓe mbawi ardude fof ɓe wooda koɓe mbaɗi ɓe gone maade ko wiyete koɗorɗe ko wiyete structure de base ɗum waɗi blocaji ɗi kuɓe on tokoson gonkon ɗo kon pour kam soɓe eggiɓe hankanti ɓe goni indépendant il faut que ɓe garta e leydi mabɓe ɓe garti ɗo donc ñande indépendance waɗa ɓe ngala nokku ɗo ɓe mbaɗi ɓe mbaɗata koye less hayme ɗum waɗi premier gouvernement o laamu gadditingu waɗi batu muɗum koye less Tillis eyyi sa rewi ɗo joni ayi jeere Mauritanie ɗe yeeyoɓe télévision ngaji téléphone ngaji ɓe
a ari tan juste ɗo ministére de la jeunesse woni ɗo sa ƴeewi banggue mum rewa tan kuɓeyel nani deuxiéme kuɓeyel ngel ko ɗon président Makhtar Ould honno faami donc ɓe ngari ɗo pour dañde capital ko ɗo waɗa 58 ko hayre tan fuɗɗa mahede donc 1960 ñande indépendance hankkadi eɗen ndiɓoɗiri en gartat e leydi men donc gartuɗen ɗo 1960 gouvernement o waɗi réunion e nder hayme o hitande 1975 congrès nayoɓo ppm yuɓɓinama suɓaɓe diwanuji muɗumen ɓen suɓaɓe ummima banggue yo bang gam yidde tawtorede oɗo congrès e yoltude hujjaji muɗumen. mi woni fonctionnaire hankkadi mboɗo liggo Allah waɗi o ari Mbaye visite officielle min jaɓɓimama mo ɗon 1974 mbanmi nden Mbagne ko arrondissement yimɓe ɓe fof ndendi ɓe mbimi yomi waɗanɓe discours pour mi haala ko ɓe jiiɗi ko revendication mbanmi discours o Mariam debbo makko o ene jogii programme yidde dañde sukaɓe e nder parti du peuple ɓe ƴeftimi hen minenen Baba Ould Ahmed Jura en Gaydé Alassane en Doudou Bal en e woɗɓe min mbaɗa sukaɓe parti o nden min mbaɗama sukaɓe parti o ɓe teskitimamami hankkadi ɓe gandi kam ɓaade komin sukaɓe parti min ƴeftat kartal parti min ƴefti kartal parti ha congrès 75 parti ppm ko on parti goto tan woodi donc saɗa yiiɗi wadde politique a ƴeftat kartal parti o parti goɗɗo ala ko ppm tan woodi 74 goɗɗum ala ɗo e leydi he donc congrès ari min nene to cuuɗi amen Mbagne to komi délégué mi ƴeftama toon comme délégué au congrès mi ari ɗo congrès 75 par ce que ma koreji ma toɗɗoma koye tendance uji yimɓe goni less a sippirti cuuɗi moon tendance uji ɗiɗi tati nde puɗɗa nomede nde puɗɗa wonde proposé waɗi congrès hamin gayni joni noon so congrès waɗi gasi faya koye élection ngaji joni noon élection ngaji sono mbaɗe la budde yimɓe duttito ko to lesto base o Mbagne hankkandi natti wonde arrondissement woni département donc ne jogui droit un député
comité ji ɗi fof ɓaade sous section mbaño e fédération alego kamɓe fof ɓe lanci proposition ngaji min cippiri lesso hamin mbi kof ha yetti proposition ngaji proposition mbañ tête de liste ko Diop Mamadou Amadou Samba Hawoyi rewi hen ko Ngam Lirwan troisiéme o ko min Diop Mamadou Kadi min goni ko less kono ko proposition ah oui c'est pas une nomination ko yimɓe base ɓe mbaɗi proposition par ce que moni amen fof na andi ko ƴeftira gonmi ko troisiéme position par ce que parti il faut proposer 3 candidats à la candidature joni noon no bureau politique so heeɓi kañum ƴeftata décision mo wela fof ne jogui sababuji muɗum ko wiyete critére ko ne jogui sababuji mum wona cuuɗi amen komi proposaɗo ko mbañaɓe proposé mi Ngam Lirwan proposa ko koreji mum bagodinnaɓe Samba proposé ɗum ko wendignaɓe ko wendignaɓe bamum ko wendignaɓe par ce que wonɓe to ɓe proposaka no mettini son mécontent par ce que banggue garalol o fof ala proposade to son mécontent oui par ce que nomin koɗiri toon ni yillaɓe hebbiyaɓe ɓeɗo no wiyete ni ɗum banggueji keddiɗi ɗi moni fof ne yiiɗi waɗanede proposition et il faut 3 c'est pas 4 donc bureau politique ƴefti décision liste o adilaman nde ko maître Mokhtar Darda ko avocat o waɗa coup d'état Moustapha Ould Mouhamadou Saleh ko colonel de l'armée waɗimo coup d'état waɗi gouvernement mum comité militaire de redressement national walla de redressement o waɗi 9 mois o waɗa coup d'état waɗi ɗum coup d'état ko Ahmed Boussef rahmatullah aleyh 6 juillet 1979 o waɗi balɗe capanɗe joyi 50 jours o yooli avion ɓe ƴefti changement ɓe mbaɗi colonel Ahmed Louli comme président du comité ɓe ƴefti colonel Haydalla ɓe mbaɗi ɗum premier ministre chef de gouvernement yeehi ha ɓooyi ɓe batti kadi changement Haydalla woni président de la république o waɗa kankone kadi coup d'état Mahuya en mbaɗimo coup d'état o joƴƴina ɓe cuɓitiɗo hankanti Mahuya woni président goɗɗo woni premier ministre yimɓe naati ɗo e jiwru ndu hay goto anda ha subaka goto hankanti ɓe jiiɓima 92 ɓe mbi yen mbatta ouverture multipartisme en démocratie en petiti parti Mahuya woni hen ha octobre 2005 o waɗa coup d'état kankone nden waɗama coup d'état ɓe gaddi ɗo président eli ɓe mbi yo won président comité wi Jeeri Fati Nambeji mbaɗɗen transition élection ngaji mbaɗi Sidi Ould Cheikh waɗa élire président pour la première fois ko civil gila 78 ha 2007 ko soldateɓe tan laamoto Sidi addama woni ɗo woni ɗo hitande e feccere walla duuɓi ɗiɗi Mohamed Abdoul Aziz waɗi ɗum coup d'état en naati kadi e transition mo ngannduɗaa ina ligƴa ga ina ligƴa ga mbattuɗen ɗo des élections waɗa président de la république woni hen de 2005 ha 2018 waɗa coup d'état yalti mandat mum waɗaka coup d'état kañum waɗi mandat mum de 10 ans mbaɗɗen élection ƴeftuɗen Mohamed président Cheikh Mohamed Cheikh Ould Ghazouani ɗum woni président uji ɗi ngannduɗi
assemblée nationale jogino ɗum ko Sidi El Mokhtar Ndiaye woni premier président de l'assemblée nationale de Mauritanie rewi hen ko Souleymane Wuld Cheikh Sidia faami rewe Souleymane ko Mamoudou Sambodi rewe Mamoudou Sambodi ko Cheikh Sadibou rewi hen ko Youssouf Kayta Daoud Sidi Heyba Sall Abdoul Aziz ha hankanti yetti militaire en hanno koye Sall Abdoul Aziz militaire en nde puɗɗitiɗen ko Cheikh Sidi Ahmed Ould Baba won woni premier président démocratie ko wiyete ko rewe makko ko Rachid Ould Sala rewe Rachid ko Messoud Ould Boulkhayr rewe Messoud ko Ahmed Ould Boylil rewe Boylil mataw ko Boye ko Cheikh Ould Boye woni ɗon gila e président de l'assemblée o e amen onno Sall Abdoul Aziz rewe makko ko Mokhtar Ould Ahmed Esman jeeya ko Kiifa rewi hen ko Mouhamed El Mokhtar Ould Ba jeeya ko Médar Dra troisiéme vice président Bawline jeeya ko Nema mawɓe wonnoɓe ɗon ɓe Petit Ba Mamadou Demba wonno ɗon ko Doudou Ba Amadou wiyete ko Doudou Ba Abdoul Aziz mo Keydi Seydou Boubou Camara Yaya Kane min Diop Alassane Dembe Sow Moussa Demba Thiombe Sek Mam Diak oɗon gandi ɗum toko selsi no wonde Polel Triap to rewɓe aywa Bawol Guigui en fof no en gonno hen Tadab Ahmedou Dida en kamɓe fof eɓe goni e assemblée nationale e koɓe mawɓe amen Mokhtar Ould Ahmed Esman en minen somin jalti jaggata koye junggam min joni o wiyami ko kalata ko no moƴƴi kono haaldata seesa kono ko kalata ko no moƴƴi toujours o wiyami noon Ahmedoul Mounir somin jalti min jahda galle mum o wiyam minenne min mbaɗema jikki par ce que aɗa wawi haalde kadi ko kalata ko no moƴƴi te sa haali saaha sa o yaltini studio winde hunde min puɗɗo 9 heures subaka ha 5 heures kikiɗe fermé huis clos gouvernement e assemblée kala ko min mbeɗa assemblée min kaɗata ko ardi fof mboɗo jogui wattande haalam ɓaade komi homme politique mbeɗa yi fittandam ndu ina sohli no feewi par ce que politique waɗirte ko ha nafa leydi démocratie waɗirte ko so tawi hunde fewani yimɓe mbiya ɗum ɗo fewani mbatten ɗum ɗo walla pewnitiren ni taw ko critique objective hande o ɗum fof ala na wiye démocratie ko gonga par ce que ouverture multipartisme no woodi kono parti de la majorité o e PPM o fof gotum par ce que kala ko parti majorité détini so ari tan passata à l'Assemblée nationale par ce que ala équilibre so waɗi majorité tan firti ko hankkandi c'est la majorité gouverne way kono parti unique ni haydara seerani ko parti unique tan eyyi waaju en noon mbajotomi ko kala mona waɗa politique e aduna he hankkandi yo tinno kam o anda aduna joni o ko sippiro manggo waɗata neɗɗo politique neɗɗo wawa wonde politique tawa fuɗɗaki to fuɗɗorte to mboɗo jogui kalis tan mi waɗi investissement élection ngaji gari mi waɗama député ɗum kam parti fof no wawi fodde salade ɗum kala mona waɗe député yo taw no jogui ligguey muɗum hokki ɗum wonde député wona kalis mum eyyi candidature jontete tan aɗa jooƴi cuuɗi mon tan aɗa waɗa ko welma parti fine subaka tan gonma proposé ɗum fotani wonde parti fof bawɗo wonde min kam ɗum gonmi ɗum hay hunde mi yiilaki ko dañatnomi fof mi dañi mi woni parlementaire ɗo mi woni parlementaire à l'extérieur mboɗo andi politique sa yiɗani ɗum yiɗatama saɗa yiiɗa politique noon a janggat ɗum
assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu